walluɓe ceerno Mouhamadou Diallo noddirteɗo ceerno joni joni loto duuɓi capantere minen gondi andi mbi so neɗɗo waɗi hunde watti ko wanno ko wone wawi sabu so gumɗo di woni so mbiɗi ɗannire balɗu men jaɓata ononen gandi ko askita kono wona wawa duuɓi capantere ɗi kadi wona wassanade Allah hen goɗɗum mbaɗaɗo ñagade hen goɗɗum ko annuɓe nelatan mi anda leɗɗe mi arana leɗɗe ma poccano kala to woni andi ɗum ko dalilu andi ceerno arde nokku tiiɗani tiiɗi ko gara garta ko noon tigi en gatti e ceerno joni joni en keɗimo tigui ko bambara makko setti ko gonga laaɗo so ceelagal duuti ganduɗa Allah ne weela kono gonga kadi ene tawa ɗum noon ha joni eɗen gatta kadi e ceerno joni joni wawa uddande haalande hunde seeɗa uddaɗen yewtere nde assalamu aleykum bandiraɓe ɓurɗe ko goni caggal leydi e gonɓe Sénégal e Europe e États-Unis mi salmini kala pulɗo woni ko guiɗimi jarde enen fuɗɗe jogodire gonen ɓoggol gotol gonen nene goto baba goto ɗum mi haalino ɗo radio fulɓe gonen gotum jaggodire gonen gotum laaɓotiren garta eyyi joni min de ko jeeyami ko Tamba ɗo jeeyami Ɓundu ɗo jeeyami Ɓundu yeri ɗo hakkude Tamba e Bakkele e Kidira e Gudiri Tamba Bantannani Koccere min komi collége ko ɗo jeeyami leyse komi jaddunoɗo duuɓi capanɗe bisimillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim amin amin Allahu hayyum qayyum farantiram Allah hayyum qayyum qahantiram Allah hayyum qayyum jabbar yantiram Allah hayyum qayyum al-firam Allah hayyum qayyum khayrun firam Allah hayyum qayyum kul mu'min kiram Allah hayyum qayyum tawabun kiram Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam taslima subhana rabbika